Daoud Manu comme c'est Melody Master. Minumi mi boyi, mi boyi. Ɗiɗum ɗum wartiri ni hin ha in waɗa kungiyaaje feere feere. To jooni dara mi yaha to Pecaare, emi yiɗi min ma mi tigga de an kungiyaare nden. Hanko Pecaare emi yiɗi o wartanaya sakatare e nder mayre. Han mi yaha ko mi taway mo e wuro. Alhamdulillah. Dada woni fu no mo dada am. To leydi ndi Yoruba en ɓe goodi mobgal maɓɓe ko wi'a kungiya maɓɓe. To ɓe bolwi kawai ɗon ɓe daroto. Hausa en e mari ɗum maɓɓe. Ibo e mari ɗum maɓɓe. Kanuri e mari ɗum maɓɓe. Nufanko en ɗo e ɗum maɓɓe. Amma enen hulɓe, sai nana o waɗi ɗum mun ni, on nin tiggingel muɗum. Hakku ma di joni nande siyasa tiggiri. Neɗɗo hewara tigga ɗum, heɓa koy siyasa to jaɓi koy, fa'i yeeso. To da Allah hitoto ma to ɗum waɗi siyasa ɗum no tokkay ɓen ɗon mawɓe ɓen ɓe andi. Ha jana hulɓe mum, ai na wayan aibe ba. Habba. Ummi mi anda ko yaali hulɓe ni ɗum na. Kullu mun andiri ardare hande waɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Pecaare. Hai, a to mi nani a haɓito. Wallahi haba, min ɗum heƴani ya, nani. Jowro. Ɗum heƴani ya. To, ai, to non waɗi ma ne nanay mi a haɓito taw. Habba, kiya kawtal hoore hulɓe meɗen. A, dara nan, dara, dara, dara. Wato a heɓti, kowa heɓi wattu, to waɗa wattu muɗum. To. Ɗo a yiriya emi wondi e jakare am. To emi yiɗi dama mi wara to maɗa, a ɗo tawi Abuja. Abuja? Mi andi to mi wattata hulɓe. To en keɓa wonde bijare motten hulɓe, min ma emi yiɗi mi kafo wonde kungiyare nde andi hoore am. To. An hoore ma. Wato mi yadake ma mi waɗi inde mayre. To, no inde nde? Nyamdal. Nyamdal? To nyamdal fulaku ko ba nyamdal hulɓe? Nyamdal fulaku. To. A heɓti? To kanjum jimmi da a jaɓay. To en jehi en holli en rano gaɗeten to an woni sakatare. Mihi? Aha. A'a. Sam, yimɓe waɗantama sakatare. Jowro tarihi ma na ɗum laɓɗum dow hulɓe. Arande ko gaɗanɗa hulɓe de gi'ata a tiggay ba. Min yi mi andi joni siyasa ummoye giɗa goɗɗe ceede jalete ƴaɓɓo. Kanjum giɗa, kuuda e ci'a waytare hulɓe, mbi'a a tiggi mobgal, ɓe gara kaza, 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 kusitel jiya gaɗa ciyaman. Emi andi ni dabare ma wan ɗon. Keɓa ko keɓuɗa to waɗi siyasa ɗum, torra hulɓe fa'a yeeso. To dara nana. Ai mi andi tabital e woodi. Woodi mi yetti Allah kanjum dalla ɗum woni. A heɓti? To mi nani woodi ma mi yetti Allah kawtal hoore. To kanjum Ai, a nanu ma. ma mi waɗa nde an kungiyare nden mi yi'a ko on heɓa e leñol. Ai, nga'al nyamdal.